Bab 204, ka Riyadu Salihina, darsu 1, istihbabu ko yiɗegol, ja'alu nawafil, waɗugol nafilaji ɗin, fil bayti, e nele waɗugol ɗi ka suudu. Sawa'un no fota nder, no fota per arratiba, ko sunna, sunanu ratiba on, mi mana ko darɗe jokkondirɗe ɗen e julɗe farillaji ɗen, wa gayriha, e ko hina ɗum. Wal amru, e yamirgol, bit tahawul, sabu waylitugol, lin nafilati, wonande nafila on, min mawdi il farida, iwa e nokkule ka on tigi juuli ɗon farilla on. Awil fasli ma, awa ɓe to sendindirgol, baynahuma, hakkunde majje, bi kalamin, sabu waɗugol yewtireji seeɗa. Harana salmingol tun, e ko ɗum woni farilla on, immo ɗum directement watta e nafila on, hara sottali batte ɗon, hara ɓisali kadi konngol hakkunde mum, ɗum ɗon ko ella. An Zaid bin Thabit radiyallahu anhu, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, wa maki, "Sallu, juule, ayyuhan nas, fi buyutikum, ka cuuɗi mon. Fa inna afdala salati, ande ko ɓuri moƴƴude e julde, salatul mar'i, ko julde neɗɗo nde o juuli nden, fi bayti, ka suudu makko, illa al maktuba, sonata ko julde farilla nden. Nden ɗon ka juulirde ɓuri moƴƴude." Muttafaqun alayh. An Ibn Umar radiyallahu anhuma anin nabi, ko yetta Annabi sallallahu alaihi wasallam, qala, maki, "Ij'alu, waɗe, min salatikum, immorde julɗe moɗon ɗen, fi buyutikum, ka cuuɗi moɗon. Wala tattakhiduha, wota on jogito cuuɗi ɗin, quburan, qaburuji, bi mana perɗe." Muttafaqun alayh. An Jabir radiyallahu anhu qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idha qada ahadukum, si goɗɗo e moɗon gayni, salatahu, julde makko farilla nden, fi masjidi, ka juulirde makko, falyaj'al, yo waɗan, li baytihi, suudu makko ndun kadi, nasiban, geɓal, min salati, immorde julde makko nden." Ɗum ɗo fof ko woni ɗum tindinde, nafila on ya yahu waɗoya ka suudu. Fa inna Allah, Allah ja'ilun, o waɗi, fi bayti, ka suudu on tigi, min salati, immorde julde makko nden, khayran, ko ɓuri moƴƴude, di nafila juulaɗon ka juulirde. Rawahu Muslim. Wa an Umar, ƴettama e Sayyidina Umar bun Ata'in, anna Nafi'a, wonde no Nafi bun Jubair, arsalahu, o nelnomo, ila Sa'ibi, faade ka Sa'ibu ibn Ukhti Namirin, yas'aluhu, o landimo, an shay'in, fi hunde, ra'ahu, nde o yi'i ɗum, minhu, immorde e muɗum, nde o yiiri ɗum, Muawiyatu, Muawiya, fi salati, ka julde. Fa qala, wi, "Na'am." Ra'ahu, ko ra'ahu, o yi'i ɗum, minhu, immorde e makko, Muawiyatu, fi salati, ka julde. Fa qala, wi, "Na'am." O wi, "Sallaytu, mi juulidi, ma'ahu, wondude e makko, al juma, juma, fil maqsurati, ko ɗum woni e nder ka raɓɓinɗinnete. Falamma sallama al imam, ɓa imam on salmini, qumtu, mi immi, fi maqami, e darande an kam darino ɗon, fa sallaytu, mi juuli. Falamma dakhala, ɓa o naati, arsala ilayya, o sappi e an. Fa qala, wi, "La ta'ud, wata wattu sifa ɗum ɗon, lima fa'alta, sifa ko huuɗa ɗo kon, ta fillito sifa ko waɗɗa ɗo kon hande kadi. Idha sallayta al juma, sa juuli juma, fala tasilha, wata jokkindir juma on, bi salatin, e julde goo, hatta tatakallama, ha ɓisa yewtereji hakkunde mum, aw takhruja ma, ha yalta ka juulirde. Fa inna Rasulallah, sabu andu Nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, amarana bi dhalika, o yamiri en ɗum. O yamiri men Allah no wasilata, men jokkindir salatan, julde, bi salatin, e julde, hatta natakallama, ha men yewta hakkunde mum, aw nakhruja, ma men yalta, ma men sottina jonde nden, ko ɗum yiyoton si yimɓe ɓen salmini farilla hiɓe sotta fi waɗugol nafila on. Hiɗa wawi juulude farilla on, immoɗa wattita nafila on ka dariɗa ɗon tigi tigi juuluɗa. Ko woni tun ko ya ɓisu hakkunde muɗum haala, ma ɓisa hakkunde muɗum sottugol, ma ɓisa hakkunde mum yaltugol ka juulirde few. Ko gotel e ɗin ɗo, kala ko heɓi e ɗum ɗo haray gasi. Rawahu Muslim, ko Imam Muslim on ko filli hadis on. Wallahu a'la wa a'lam.